noddandu am dow fulɓe hani ɓe jangoya jangirle diina e duniya fuu yo ɓe kawtoya ngam hande neɗɗo to relli andal e toskoya yakeji ɗuɗɗi o wawata ko o fistoya sey fa o noddoya ballitowo o hokkoya ngenaari ɗuɗdiga ha o faama ko sawoya nda ɗuɗgo jobdi e famanego ko sirroya gaño maako be giɗo maako faami ko suuɗoya ngam nawɗi ɗi waɗi mbimi hani a jangoya ndego ko a hisnoye mbustungu iga duniya kadi bo ndara dow ɓiɓɓe maɗa ɓe jangoya ɓe tinoɓe ɗaɓɓita ande diina e duniya nda kawte ɗuɗɗe fatiggoya maga findina leñi fulɓe dow andal ɓe tiiɗa ɓe tiɗɗina eɗe tiiɗi nodda leñol ɓe finta ɓe ngayloya ɓe ndaroɓe tiiɗana tefre andal ɓe ɓurɗoya kadi an bo bandam habdu tiiɗa notoya nodda ndundu ngam andu wallatana oya tabital pulaku futiggoya maga yeɗina ɗabi'aji fulɓe donaɗi ngam eɗi tampina ɗabi'aji ñidduɗi tullidiɗi bo kosoya non aɗe gaɓɗe donaɗe fulɓe bo jaɓɓoya donu bongu hana ɗalekita jaɓɗoyloya semtoygo ɗum donu pullo derɗam semtoya semtende ɗon nder none nuɗɗirru faamoya ɓurna ɗo wi e ndemoɓi hayruji maɗoya fulfulde maɗa ronande bo tange boya to a yijananno e tiiɗi haala nde balloya teddin mo teddini wolde mata sefoya giɗo wolde maɗa o warti banda enɗoya fulfulde on woni pullo derɗam hirnita toni pullo yoofi nde nangi wonde o darjata e jurum ɗum semtini ɗum mi numtata ɗum woɗɓe fulɓe mi numti kamɓe mi aybata eɓe mbembi furtangi ton ɓe dajja ɓe mantita ngam way ɓe mbawi janande kayre ɓe kalata fulfulde kam ɗum wolde ladde ɓe bolwata way perɗo janguɗo wanci kayre o ɗoylata gayniɗo jawnuɗo tullidiɗo mo famata toskiɗo toski leñol o ɗusɓi o heftata bewam dewande o nandi min kam mi suɗata ko babba mbatga ba woɓɓe fulɓe noddata musinande nanda wujande he an hirlita hoɗe warge nastoyi walde be mare nandata fulfulde ɗon mari darjana bano fondata fulfulde hawta e bolle woɓɓe ɗe tijjata ɗum kayre Sheikh Usmanu Fodu e wolwata nder lesɗe Afrika ɗuɗɗe kayre ɓe kalata bano lesdi Mali, Guinée e Ghana e Gambia, Senegal, Benin e Niger, ɓesda Nigeria, Cameroon e Sadi e Afrika